Bandiraɓe sehilaaɓe musidɓe tedduɓe, musidɗo mon Amadou Yaquba Kane salmini on mbadi kuɓtidinde wi'en kadi en njuul mo wuuri. Taw eɗen ɓeydi en gustaki yo en tawi mo wuuri taw eɗen ƴelliti e fannuji kala, fannuji gurdam kala. Ko wona ɗum ko en mbi'i kadi ɗemɗe men gendije Pular, Soninke, Wolof yoɗe njuul mo wuuri. Ngati eɓɓande sariya nde laamu Moritani dartata yuɓɓinde fawɗum e dow koye men kala ñande ɗum laati e wo ɗemɗe men kam ganden juulata mo wuuri. So en juuli enen mo wuuri kam ganden ɗemɗe men juulata mo wuuri. So juuli mo wuuri ne juulata hitande rewnde hen. Eyyi ko yiddi wiide tan ngal ɗo kuulal no hewɓe no jertinirta en ko sakkiti ko ari ko ɓamde ɗemgal gotal woni ɗemgal Arab ene fawɗum e ɗemɗe meɗen. Ɗum noon caloɗen mbatten hakkillaji e koye men, ganden ko nafata en, kaɓonoɗen ɗum, mbaɗen hen doole men e ngalu men e fof. E ndin mbadi eɗen mbiya bandiraɓe yo noto e fedde olan e hol bandiraɓe sukaɓe e mawɓe fof dariɓe ene golla golle payodinɗe. Ɗum noon ne hani enen ɓe ballaniɓe gollude walla ko way noon notoɗen noddandu maɓɓe nde won noon fedde ngam lawɗingol ɗemɗe gendije woni olan darani tan ko haare ɗemɗe nde. Wadde nden fedde ina foti sembinede, mbatten hakkille diñoji fedde nde noddata e ko way noon notoɗen, kala to ɓe noddi notoɗen, kala to ɓe noddi notoɗen. Nde won noon haare nde ko enen fof ndendi. Woto neɗɗo wi tan mi batte mi anda hol gardiɗo fedde nde walla hol ko e gueɗe baɗe noon mi nototako walla mi noddaka. Ala, jokko tan. So tawi tan goƴaka ko goƴa maɗa an o jokko tan. Woto waɗi puɗɗi ɗum walla mo fuɗɗani, ko gollal ngal tan ko gollate ko yo ɗum ɗon woƴe. Ɗum noon mbatten hakkillaji no fewi. Résultat ji bac, brevet, entrée en 6e kadi kolli ha joni wonde enen ɓe jangguirta ɗemɗe men ɗe muynuɗen ɗe eɗen jogui caɗele. Eɗen jogui no wayno Mauritanie fof ne jogui caɗele ngam tippude jangde e needi. Enen fof eɗen gandi no yaari ni. Enen fof eɗen jogui caɗele kewɗe ɗe ndenduɗen e bandiraɓe men heddiɓe. Kono noon haaloɓe ɗemgal Arab ene daɗi en to woɗɗi. Nde won noon ɓe daɗiri en kamɓe koɓe jangguirta ko ɗemgal maɓɓe. Ɗum noon on foti hokkude en hakkillaji. Kadi hol suku debbo goto yam ɓalejo mataw ni ko pullo, ko kañum ari hoore bac A. Eɗen mbiya bandiraɓe tan woto ɗum funtu en, ma wood hutoriɓe ɗum ene mbiya ene kujjikinoro ɗum ngam yolde hakkeji men, ngam wiide eyo on jii oɗo de ko pullo, wona ɗemgal Arab woni ɗemgal makko, wona ngal o muyni kono ardima bac. On jii caɗele ɗe wona toon goni. Woto jaɓen ɗum. Hon ɗum ne wawi taw temedere fof walla ujunere fof hono on ɗon suku debbo yaltata hen ko goto. Ɗum ɗon noon woto jaɓen. Ɗum ɗon way tan kono maquillage ni, so ittama tan ma yi yeeso jomum no wayno ni. Ɗum noon woto jaɓen funtorede on ɗon banggue. Mbatten hakkillaji ko e men, ganden ko jiɗɗen, ganden ko nafata en, kaɓonoɗen ɗum, notoɗen fedde olan, kaɓonoɗen ɗemɗe men gendije. No mawɗo men Murtuɗo Jowi Allah yurum ɗum yaafo ɗum wiyanno, so ɗemɗe men nguuri nguuren, so ɗe maayi kadi enen ne maayen. Wadde en mbi yo ɗemɗe meɗen njuul mo wuuri, yo njuul julɗele kewɗe limtinɗe juuldene majje. Nde won noon ko ɗum woni ko nafata en ngam wawde ƴellitaje e kala fannuji gurdam. On calminama, on juurama, ha saaha goɗɗo so Allah haaji.